Assalamu alaikum bandira men yebi yankobe ayaw Pinal TV on calminama on juurama on beltanama on biyama gadi bismillah mon émission men mo gowden joddade chaque samedi on woni couleur weekend mo gandirɗon ni chaque samedi eden nodde ñayɓe meɗen wombaɓe meɗen gandanɗa hoorema andaɓe hande ɗe bismiɗo bambaɗo men mawɗo bambaɗo international kanko ni Alpha Sow yantude e koɗo makko o woni jawanɗo kiiri eɗen mbiya Alpha bisimilla ma Alpha assalamu aleykum wa aleykum assalam wa rahmatullahi Pinal TV Dieynaba Adama Ba no mbaɗɗa min miɗo wiye Alpha Sow no ɓurmi anditirede kono indam jaati Alpha Ali Hammadi Amadou Sow soɓe togoro jeeyani cercle tenengu région Mopti calmina yeɓiyankoɓe Pinal TV mi weltima e salminde Pinal TV warde faale nokku meɗen hande ɗo Bamako teddindeɓe e weltanadeɓe e yettudeɓe sanne sanne e dow hinnade golle mabɓe e yidde pulaku yaara yeeso ɗum waɗi so Pinal TV wari fa nokku am hande fa lando kam min e jando kiiri minen tawdaɗo hande bisimilla Dieynaba a weltanama a wiyama bisimilla ma kadi e yewtere he Alpha aɗa wawi haalande min hombo woni Alpha hoto Alpha jeeya Alpha o yo Alpha Sow kono pullo indirami Alpha bani Dembourou bani Boori Bukari o wiyete Sow soɓe o jeeya o woni no commandant cercle 1963 en 81 o maayi kanko Alpha Sow o mo ɓuuri nande waɗi ko mbiyami Alpha Sow ko miɗo noddire Alpha Sow abban ana horsinima sanne ana yiɗima sanne wala jiɗo ko ɓuurimo o jiɗo nafuɗo ɗum sanne o commandant cercle Allah waɗi indiri kammo ɗum waɗi somiɗo noddire Alpha Sow Alpha Sow o jaali inne nde kono abban min yo Ali Hammadi Amadou wiyete nanno Alpha Ali Hammadi Amadou mbiyetemi jaati ka Alpha Sow o yidde Alpha Sow ni sabi bini o noddiri kam Alpha Sow fa indirade Alpha Sow fu heɓali inde Alpha Sow nde fa noddirede so wona min alhamdulillah jettoje Allah bisimilla Dieynaba machallah kono yettode ma ko Sow kay yettore am min jaati ko masinanke noon min komi garda sadio masinanke ko sakke ko ceelowo guri noon o woni sakke yettore am ko masinanke min komi garda sadio ko tokorma woni Alpha Sow ko tokaram kañum wiyete Alpha Sow ɗum woni mana Alpha Sow Alpha Alpha yiman walla Alpha jamman tan Alpha yimata Alpha yettan ni o jamman noon lanɗo hokkirimo omo fuule golle muɗum o yettude woni ko Allah hokki kam mi jamman mi yimata hoko addanima ɓamde jammude alors que aɗa wawi yimde walla aɗa wawi waddude golle goɗɗe min jammoje mi tawle galle amen min abbam ko ñagotoɗo ñagude tan woni golle mum abbam ko jammowo du e jammoje ka toon jaati ittumi ley galle amen mi taw jammoje ley galle amen abbam yo ñagotoɗo yo jammowo jonnon kulle ɗe ɓe ɓurdan tan to jamani mumin kawruɗo ni waɗi hakkillaji amen ɗi jiiti koɓe jiitali ko kono abban du yo ñagotoɗo yo jammowo Alpha aɗa wawi jammande amin hono puɗɗoriɗa holle jammode puɗɗoriɗa alhamdulillahi mi fini golle pulaku e golle jamɓe welika mi yiɗi fillade golleji taweteɗi golleji lobbi mi yetta yimɓe waɗoɓe golleji lobbi mi fuɗɗi wadde kasetti arande en 2003 Magnam Bougou Fassa Kano Hammadou Seyni Bele jaati fiyanta kam min haalata hamɓoye guuro ham Samba gaɗanmi kasetti arande 2003 le galle makko jaati gommi hande aɗa wawi micitinde min cassette ma gadano cassette mo gammi 2003 o miɗo jamma hen pulako miɗo jamma hen yimɓe du waɗiɓe moƴƴereji mawɗi fulɓe hortimɓe kam mi indiɗo hamɓoye guddu cabbinbinɗo so puɗɗumi cassette arande miɗo jamma ley hen du Umaru Belare Hamma Bele no jaabe e fulɓe ko heewi e fulɓe alhamdulillah nden noon nden puɗɗumi golle o Dieynaba
en 2003 puɗɗum wadde cassette arande aɗa wawi yimande amin walla kalana amin jammana amin no puɗɗorɗa no puɗɗirmi jaati miɗo wawi haalande on seeɗa hen ko nafata mi fuɗɗiri golle o miɗo yiɗi golle o miɗo yiɗi golle pulaku o miɗo yiɗi golle jamɓe o miɗo yiɗi jikkuji lobbi watti jonka mi jooɗoto ni yera sukula yo mobba miɗo horsini ɗum sanne fille mum ala welaka mi ɓami idée mum e golle muɗum e jikku muɗum min du hakkillan ñambi ɗum yidde wadde no o wattani janngude tarikiji e jammude rimɓe ɗum waɗi so puɗɗumi ɗum jila mi suko miɗo yewtina yimɓe so kawri miɗo jooɗo mi fillano ɗum fillaji yoga ko ƴaɓɓi miɗo jooɗo mi jammano ɗum du fulɓe waɗanɓe kam moƴƴereji nini wonno puɗɗirmi gollo Dieynaba miɗi jiiɗi jammana min ɗo joni fulɓe waɗɓe ko moƴƴiɓe fulɓe waɓɓe ko moƴƴiɓe jiɗɗami jammana ɗo jonin pullo wooɗi danewol woɗɗima jayre weeli wowrude woɗini fantati ɓo jowro keñon o woni zone suudu makko o pullo kaari pullo jonɗo o wona jootaɗo dokka gay jombaɓe jowro jolol koole jokku Umaru Belaru o pullo ana jogui ana jaɓa a ñama kala a cuuɗo ñagude a cuɓatoɗo jama suppa suudu nayi boɓel cumaɗi jombalɓe dokkata jokkolɓe suwoɓe bandi e moktasi suppatoɓe e konne min mi suɓaki e jama noon ko ɓuuri suudu ndu suyde lende Umaru o wuura hande Dieynaba o maayi pullo fuu mo jiimi e aduna yo kanko ɓuuri horsinde ka o no Umaru Belaru hamɓe beela noon jaaba o fuɗɗini kam arande jaati Alpha haal kaariri nimi ñama nde o noddata kam so wiya kam Alpha mi hokkima ngaari nde ndem suko dokketeɗe ngaari baaro an duuɓi yaafa kanko fuɗɗini kam mi haala caggal majjum o waɗani kam dokke fa jirwi Allah muuyi hande o heddaji sa joƴini kam Pinal TV fa ley nokku an yettude Umaru ko wajibi an bisimilla ma ni woni golle o no puɗɗirmi ɗum Dieynaba machallah a weltanama e no mbiruɗen ni hande émission men dogata ko e histoire jawankoɓe sa wi jawanɓe ene koyɗen hen par ce que sa wi jawano tan a wi pullo Alpha nde wawi haalande min holto jawanɓe gimmi alhamdulillahi rabbil alamina Allah jawanɓe ɗo iwi ɗo yo nokku lobbo jamɓe jalti annabi Souleymana o annabajo Allah laaminoɗo hakkude puɗal e jenal jamɓe Allah hokkiɓe barkeji mawɗi Allah hokkiɓe teddele mawɗe Allah hokkiɓe ɓuure mawɓe kamɓe jamɓe fa golle fuu gollaɗo so jando wala ley makko fuu o yaata yeeso noon lanɗo waɗi jamɓe kamɓe Allah tagiɓe waddiɓe aduna waddiɓe faaɓe balla yimɓe taweteɓe yimɓe ko moƴƴi ɗum waɗi jamɓe sa yi sekuji a tawan jando banje mum sa yi Modibo mawɗo a tawan jando banje mum sa yi kananci a tawan jando banje mum ko Allah hokki jamɓe ko hokkali ɗum ko heewi e yimɓe ɗum waɗi so Allah hokkiɓe hakkillaji yimɓe ɓe ko ɓe mbawi moɓude hakkillaji mumɓe ɓe moƴƴina fa gasa ɗum Allah hokki jamɓe yimɓe tedduɓe sanne kono ɓe wiye annabaji biyeteɗo annabi Souleymana toon jamɓe jalti ka jammoje jamɓe ene keewi yoga e jammoje jamɓe ene keewi sanne bisimilla maɗa ba machallah aɗa wawi haalande min histoire jawankoɓe histoire jawankoɓe yoga galleji jamɓe golluɓe golleji mawɗi ana goodi sanne kono histoire hoɓe e jettoje jamɓe saabi sa en mbiyen ɓaman ɗo histoire jawankoɓe fuu ko heewi e yimɓe ɓe ana woodi jammoje jamɓe ana keewi sanne hoɓe e maɓɓe jiɗɗami ɓamene histoire jawankoɓe Alpha mbeɗa nana e jimma kewɗi aɗa yima jim en haali go en jim en ko holɓe noon woni jim en jimunkoɓe yo moƴƴuɓe ley jamɓe sanne ɓiɓɓe worɓe nayi yo goni jimunkoɓe jim fuu ɗo yalta ɗum ko nanata jamɓe jim fuu wona ñooro wona nampala wona masina wona kunari wona fakala jande fuu mo nanɗa jambireteɗo jim fuu e ɓiɓɓe worɓe nayon ɓe jalta ɓiɓɓe worɓe nayon ɓe Saydou Eli Diawanɗo yo jimunke bakoro o jim jammirte guelajo Eli Diawanɗo ñakongo kañum e digitire juri Eli Diawanɗo nampala kañum e ñooro e Abdouramani Eli Diawanɗo o woni mo Sokura e Abdouramani Eli Diawanɗo o yo goto e jamɓe mo Allah waɗi e ley suudu mum en barke so waɗi ley ko tanni barke o yo mami Hammadou Samere Ali Seydou Bokary Abdouramani Eli Diawanɗo o woni Hamma Jim o nana e ñaama fuu o sumbu
Hammadou Samir Ali Seydou Bokari Adramani eli jawan o jim jammirte o eli jambe jimum koɓe o jeeya o taani Seydou Bokari Adramani Seydou Bokari Adramani kañum jooɗi Sokura wardi e minun ana wiye Koola Bokari o wardi e minun ko ana wiye Mamadou Bokari Adramani eli jawanɗo ɗoni Nampala Adramani eli kañum jibinta Bokari Adramani Bokari Adramani kañum jibinta Seydou Bokari Adramani Seydou Bokari Adramani kañum jibinta Ali Seydou Bokari Adramani Ali Seydou Bokari Adramani kañum jibinta Sambere Ali Seydou Bokari Sambere Ali Seydou Bokari o woni Sambere Ali Paate so wiyama Ñooro andite Sambere Ali Paate kañum jibinta Hammadou Sambere Ali Seydou Bokari Adramani eli jawanɗo ɗoni hamma jim a nani miɗo jamma jamɓe jimum koɓe a landima kam ko woni histoire jimum koɓe e jimum koɓe keeɓi hunde wotere Dieynaba ɓe keeɓi heddi aduna ga jamɓe ɓuuraɓe so wartiga hakkille ɓe keeɓi heddi Allah towde jamɓe ɓuuraɓe saabi ɓe wawɓe hakkude mise e birabil naati alimi e jamɓe ko ɓuuri hewde fuu jimum koɓe ana tawa e maɓɓe eɓe tawra wali en tu eɓe tawra moƴƴuɓe Allah kamɓe jimum koɓe e Hammadou Sambere Ali Seydou Bokari Adramani e ɓuura makko ana keewi e deme galleji ɓiɓɓe jamɓe joni en e ley histoire jamɓe ko waɗi jamɓe e ko waɗi jandu e ko waɗi ɓuural jamɓe a landima kam histoire jimum koɓe a nanni miɗo jamma jimum koɓe Hammadou Sambere Ali Seydou Bokari Adramani yo ɓi Sambere Ali Paate Abba Sambere Ali Seydou Bokari Adramani yo ɓi Sambere Ali Paate barka yalti to Pulla Sambere Ali Seydou Bokari yo ɓi Sambere Ali Paate Sidi Sambere Ali Seydou Bokari yo ɓi Sambere Ali Paate Ali Sambere Ali Seydou Bokari o woni haajel o yo ɓi Sambere Ali Paate Seeku Sambere Ali Seydou Bokari o yo ɓi Sambere Ali Paate homo fuu ɗo heedi ɗo ana wawi moƴƴinde hunde nde ɓi galle maɓɓe yetti duuɓi 15 fu sa holli ɗum hunde ta ana wawi moƴƴinde nde noon Allah waɗi galle wal jaama karta ɗoni galle Sokurankoɓe jimum koɓe ɗoni jimum koɓe nanata miɗo barkina ɓe Hammadou Sambere Ali Seydou Bokari yo gooto e galleji jamɓe taaliraɓe Seydou Bokari Adramani eli jawanɗo bisimilla Dieynaba Alpha kalɗa joni ko mi faami battol ɗum aɗa haala jimkoɓe holi darde jawanɓe e société meɗen ko woni darde jawanɓe ley Mali ko woni jikku maɓɓe de janɗo ko dabare janɗo ko hakkille ɗum waɗi janɗo nde nanɗa dabare boni fuu wona jamɓe dokka nde jamɓe dokka dabare fuu o moƴƴa nde hunde nanɗa nde jiiɓe mo fuu jamɓe ngala ley mayri nde jamɓe tawa ley mayri fuu Allah no hokkiɓe hakkille ana hokkiɓe dabare jittude ko jiiɓi noon Allah hokki jamɓe ɗum woni issu jamɓe kala ko jiiɗa jiiɓi ko fuu Dieynaba jamɓe ene mbawi jittude dabare jamɓe dokka ɗo hamdallahi nde wonno keñen Seeko Amady nde batuji nayyi gonɗi hamdallahi ɗi batu goto o batu jamɓe dokkete o dabare kañum peccata hakkude yimɓeɓe kañum mbiyata ni waɗe ni waɗe ni waɗe jamɓe Allah no hokkiɓe hakkillantako taweteɗo soɓe kaali fayi alimi e mbawa yeddude noon jamɓe Allah waɗi ɗum eɓe jogui dabare eɓe jogui hakkille eɓe jogui ko gorko wawrataɓe fayi pettel kamɓe jamɓe bisimilla alhamdulillahi rabbil alamina Allah weltanade Pinal TV warde faali nokku amen jonin emin kaali ɗo tituruji jamɓe min kaali ɗo ɓuure jamɓe miɗen tawda ɗo e Dieynaba Adama Ba Pulla Dabone guere amen ɗo kono koɗo gaji ɗi jonin o yo Boukari Hamidou Ali Hamma Yamou Diando Kiri hoɗoɓe kañum e haaloɓe fuu anditi walla ko waɗi somin pi jarumo min piyata joom o jaru baba alhaji e baguma alhaji e acca alhaji alhaji buguni mawɗo Hammadi Koolaɗo Hammadi Alfaka Boubakary Malik Modi Mangal o Nampala Hammadou Sambere Ali Seydou Bokari Adramani eli jawanɗo Seydou Bokari Adramani eli o immi kariri omo wondi alhaji buguni Koolaɗo Bokari Adramani eli yo miñiko Mamadou Bokari Adramani eli yo miñiko o wardi e muɗum Sokura o jooɗi Sokura Seydou Bokari Adramani eli jawanɗo o woni gorko gaɗɗo ko wiyete kitangal ñande nden o wonko foti 250 ngaari darindi nduluwal muɗum yalti il faut o wara so o joƴƴinide so wiyama kitangal ka yimɓe anditi yottaki ko bambaɗo haala fa yimɓe nana
o mami Hammadou Samir Ali Seydou Bokary Abdourahmane Eli Diawando Hamma Jim oɗon nana jando kiiri ana wiyamo Hammadi Nafi hoɗoni mana Hammadi Nafi o batte Hamma omo nafa sanne Hamma omo wawi yidde sanne so neɗɗo wawa yidde wawa wañde Hammadou Samir Ali Seydou Bokary Abdourahmane Eli Diawando so min jammima e Pinal TV hande min kaali titre uji ma e yeeso jamɓe jando fay goto nanɗo yeddata hakkude hayre yettade ñooro hakkude gimmalla yettade jinneri jando fuu nanɗo ɓi Samir Ali Paté jammama haynaji sabi o ɓi mette jala haaɓe jaalo o ɓi Samir Ali Paté so ni wiyama jamɓe andite en kaaliɗo ɓuuri Hammadou Samir Ali Seydou Bokary Abdourahmane Eli Diawando e Eli Diawando o kañum jibinta Abdourahmane Eli Abdourahmane Eli o kañum jibinta Bokary Abdourahmane Eli Bokary Abdourahmane Eli o kañum jibinta Seydou Bokary Abdourahmane Eli Seydou Bokary Abdourahmane Eli kañum jibinta Ali Seydou Bokary Abdourahmane Ali Seydou Bokary jibinta Samere jibintama kanko Hammadou Samir Ali Seydou Bokary ɗon jando moƴƴo yonki moƴƴo jikke moƴƴinowo galleji lobbi montowo yimɓe so joƴƴina banje mum batte wadde moƴƴere moƴƴuɗo e jamɓe rewɓe ayya Hamidou Hammadou Yero Ousmane o woni jande debbo mo tikkata so bambaɗo hokkama hunde sa wari Bekaw Bamako tawa Bintou Yade tawi en ana monte e salon ngaji Alpha Sow e ana gaɗa ɓuure muɗum jaagu e dama galleji ɓiɓɓe jamɓe ana kemra ɗum moƴƴere mor he Hamma Jim ana waɗana ñama kala e ñagotoɓe wala ko waɗi somin koɗɗi jaru piyo joom o yo jaru mami ko jaati sabi mami ko wonduno e alaji buguni mawɗo Bokary Abdourahmane Eli Hammadou ɗum waɗi somin en mbiyama jando moƴƴina galleji kaaƴe Bamako kañum e Sokura kalfinowal banqueji ceede kaalawo so baddi jamɓe jooɗi ke mbiya Hamma ko kalɗa ko gonga ɓi ceyfitowal batuji kaɗam so Allah landite carte Sokura tan kaala o wala jeddo o tam Seydou Bokary Abdourahmane Eli Diawando kayorotoɗo jamɓe rewɓe nema ele salon ngaji sa wari Bamako kawjiɗo ayya Hamidou Hammadou Yero Ousmane sa yeeyi Sokura dokkitirowo kaɓɓe kalisiji so ñama kala en kaaci gullali guere mum jando Seydou Ali Seydou Samira Ali Seydou Hammadou Ali Seydou Kumba Ali Seydou Dikal Ali Seydou Hamma tan Ali Seydou tam Siddi Seydou tan Hammadou Seydou tan Modibo Seydou tan Amadou Seydou tam Goy Seydou tam Kadija Seydou tam Dikore Seydou tam Bambi Seydou tan Oumou Seydou Bokary Abdourahmane Eli Hamma tam Seydou Bokary Abdourahmane Hamma tam Kolo Bokary Abdourahmane Hamma tam Mamadou Bokary Abdourahmane Hamma tam Yerwel Bokary Abdourahmane Hammadi tam Dikore Bokary Abdourahmane o tam Kadija Bokary Abdourahmane Eli Diawando banje makko nano Hamma nano kañum e ñaama fuu o jimunke o tam banje makko goto jando Allah Hammadou Yero Ousmane Hamidou Hammadou Yero Ousmane Hajirata Hammadou Yero Ousmane gaɗo Hammadou Yero Ousmane Oumou Hammadou Yero Ousmane booli Hammadou Yero Ousmane toon o tan Ousmane Yero Ousmane o tan Hammadou Yero Ousmane o tan Baye Yero Ousmane o tan Hasane Yero Ousmane o tan Ousseyni Yero Ousmane o tan Boubacary Yero Ousmane jaru yo jeeɗo Hammadou Samir Ali Seydou Bokary Abdourahmane Eli Diawando Hamma Jim ɗoni jando tirowo millions e banqueji tippeteɗo gullali ñama kala en so huya tigotoɗo andiriji lobbi e ngalluje Bamako e Sokura tiiɗuɗo e ayya Hamidou Hammadou Yero Ousmane tigowo kañƴe buure boɗeje e dow hoore Bintou Yade saye sa wari nokku biyeteɗo Jerni nodde Tiyabou en noto sa wi Hammadou Samir Ali Seydou Bokary Abdourahmane Eli ana tiiɗi fi tawaɗo baña ma fo wiyan a fen jindu balle nan haala Hammadou Samir Ali Seydou Bokary Abdourahmane so haalama e Pinal TV ko haali tan waɗi jindu balle nan min jowti jamɓe fo jande fuu tawaɗo ana heeɗi Pinal TV komin kalata jon komin jowti ɗum min jowti Hammadi Samba Hammadi jojiɗo batta e mbaaliki wiyaɓe ɗum Baba Batta nafa ko o Bayo Jowro Moustapha Almami Hammadi Djibayri Hammadi Sowma Hammadi Samba min jowti yaranke o min jowti Hammadou no Allah yororu Hammadi Amadou Rouso Yara o woni hoore teren Abidja jando gattowo kam e diwle o hakkude Abidja kañum e Douala hakkude Abidja kañum e Bamako o wi kam bambaɗo nde kajiɗa yaade fo haala nan a yahan min jowti Pullo Samir Ali Seydou Bokary Abdourahmane Eli Diawando Pullo Ba
bay min jowti Adramane Amadou Boori Afo en kañum e Boori Afo Boori Barayma Boori Ali en Hammadou Barayma Amadou Siré en Hammadou Bara Daw somin jooɗima Pinal TV fou haala wawa hewde kono jamɓe fou min jowti ɗum waɓɓe moƴƴereji Moustapha Abba Almami Mari Djibayri en Alpha Kobi Hammadou Alpha en Amadou Allah Hamma Sora en Ceeku Mobo Dawda Samba Gouro Barayma Deniba en min jowti Boukari Kolo Baye Yero Ousmane Juddu Balle Fata Seydi Boukari Yero Ousmane woni zone suudu makko min jowti Maduga Amadou Gourowo Umaru Diara Aliyamadi Modi Daari wañalɓe suga min jowti Boori Afu Boori Barayma Boori Ali Bocar La kañum e Moustapha Abba Almami Hammadou Djibayru yara min jowti Koolo Ousmane Thiama Hamma Umaru pagaɗi ɓurɗi donaɗi koyta konna min jowti Baba Nun Ali Ousmane Julde Barke en Hamma Mari Ilo Koole en Hammadi Demba Ñangadu min jowti Boulal Hamma Alaji Hamidou Adramane Boukari Wuuri Abba Sambalde Badara min jowti Ousmane Mamadou Fodé yara Ousmane Debbel yara ñooro anditirtamo jandama natta place économique abonnement affaire kamɓe mbiyata business place Ousmane yara nanno jonde amen ɗo hande faami jetta ɓiɓɓe jamɓe min barkina ɗum waɗanɓe min moƴƴereji ɗum waɗi so min ɓanti haala ka hana judde sanne sanne min garan min tottita Dieynaba Adama Ba haala seeɗa ok Alpha a weltanama machallah o jawama ɓe kadi beltima kadi ko kalɗa ko kadi ɓe keewi hen kadi famuya émission men noon émission men gasi technicien o mona ɓaƴamen gay fo émission o gasi konngol ma cakkitol konngol am e jawam konngol am cakkitol warde moɗon faale nokku amen min e Diando Kiri onon Pinal TV e teddinde leñol ɗum waɗi so garɗo e yidde leñol yaara yeeso leñol pulaku so wiyama pulaku ne jamɓe e fulɓe fuu naati ɓe gaɗi émission o en jettiɓe Allah muuyi jetten e barkini jamɓe fuu e barkini fulɓe fuu e barkini Mali fuu e jetti kala nanɗo émission o kala nanɗo so heeɗi fuu e beltani ko ɗum min beltanima on sanne Pinal TV teddi amen ele garagal moɗon ɗo faale nokku amen o minen ɓuuri weltade machallah on jarama ɓe mbiya kadi Allah holle en kadi sa garowo alhamdulillah allahumma amin ok bandiraɓe ɗo kaddeten e émission meɗen Couleur Weekend en ñaagui Allah kadi Allah hollu en kadi yiiɗe sa kadi garowo on jarama